wala fa fa hebe anna teni hanne hanne dun tifake ya hanno kun tuta annal annal ngal yinda dangete ngal do helefu ngal wari hanne der benen ngal teyi ngal wari de barina o men do han hanne ngal wari de barina o men do to wonda fu wallahi tinna e to suka ma wadda de barina o do madrasa jangne dum fulfulde dan dengal ma fulfulde jangne dum fala sire jangne dum mutine hakilloji tinude hay jande alla lo alla latuden wakati en lati majjube en hebi pinninobe seti en salaka pinno amata be pinnine ma ko salla o makin hangani to gamajjo alla jabuno to e nomi mi bata sekka non don ka urata do e hebi jangire bayno modulo suka mu fu wadda o janga dengle tak ba ciyo mi dengle tak jande ke do e yetti alla ni ede elane do walbe ko karfa so de jangirde ne do ne dani adano tafini do anabe ne do fu waddo wad gorko kan ko waddata ko naftorfe gorko kan wadda mo er faytolati mo er ne waddene faytolati kan ko gaga o wala o he mo er no heba tane he akimo kan ko waddane to ne iwru fo waddane gamajnu alla walire alla yar adini me diye tinuden he jande te hebi jande fu mano wajadan elmi fakar wajada kulli shay nedda fu annan o hebi hunde amma wa man fakata ilmi nedda fu dulli ilmi fakata kulli shay walla hunde fu dulli da hunde ko lata kina yebata ba tawala hin he wodi tawala annan yo a hebata a ahe ta no dokirda nyi fa barki